sen gari non ha e leydi ñoro jewtande ko yewter Allah jubar seydi samba kala nani do de do yese sagalare hamadi pati pulu sekulari bambara pulu hulula hulani magalde di ballade do der gede kala jombaaji kono hada na do ko hamadi gimbay bambu gimbay usman gimbay mamour gimba be ko fulbe wadaabe lebol gol ñande tanna jimine tam podeji duugu cemede jeego ko jaare bi tan ciema ko je ni yette kuwaati on saha kulli jettaaki lebi nay njaranno koy lebol gotol babra ko be juri kelle wolde de boni hakkunde babra ko be e fulbe ko wete karta ami jogi don ñale seegi jibin don ñale wule on der wolde nay dina jirlo nagge ngey no gurtu fus jibini ñale ngel ni ñuña yu moone ñuña ñale ngel lu moone zadon yalla yu moone metto wolde de nay dina jep jindira do weli jaare jo tammi do o yi say galare nde ham bodde ji yonta non am tile bul ngul kan ni viva so neddo yida fiyede garam fala suuji ñoro ko hal ko ngudi tati de Seydou kan ala kalis cerno hadi wona cerno samba kan wona mo di mede fiyeda dum ka wonde on neddo yawta dum garam fala suuji da fiyede kam bawde ma kawri ni kam non al barka bismillah mo tajani al barka teddungal gal Seydou Yagoub Mamadou Mar ndiyam al barka ñane fof al barka 90 2010 3 900 000 kanko Cheikh Oumar ko daada ma sel ma sire sama de mbali moutar on naati ñoro mango ko a 1852 wari mamad kanja ji bismimu owoni do ha ñoran ko bi diggini fatiya mamad kanja re makko wi mo cheikh oumar wi nam o wi eywa a jeewa ta hoddi ko bambe mo do hoddi do e kaguran ko be kartan ko be jawran ko be ko liggi nay o tawe ñoro kanko cheikh oumar pullo karte jawando karte Massisi e kaburan e jawaran o fiyawli je kanko Cheikh Oumar o yoddimaadi kabudimaadi kaddo yaltir ñora bangi fundaani wari wuren wiye gidi binna don wonno kerol jawaran ko be masalan ko o yobe kambibe kambiti on saamu andi o meedi arde wuro jawaran koobe capital mun wiyete noko jaara o jippi lambe biyete do beleng aali lambe do jogi bidde gorko ne Mamadou Wali bon walde Cheikh Oumar e nder fiidi balde tati o nokke Cheikh Oumar hoolaare o re bamba koy ba o yinnan o yimminde oɗo ceerno jiimi tan komo juulamo wirda o ɗanota ko jamma a wiyata yo ñagunomi inde Allah weedi bereŋali are Cheikh Oumar o yimbiyamo de wiɗiɗi ñagonoɗa ɗo inde Allah Cheikh Oumar wimo ha weeta weeti Cheikh Oumar winde talko winda ko kadi yo gorko so wolde dawi yo watal kur mako pos bangi nyaamu so fiyande urdum bangi nyaamu fiyande alaam gelal urdum bangi nalo fiyande alaam gelal darido cagal mako fiyande alaam gelal jaade yesa mako fono ko mayo so do mori wuri so Allah jabi nami artudo so inde Allah de wayini ko almudam ko mi cerno mako mi fawa mo yobabe o nadin wonno hakkunde mako e jawaran koobe o woni do no fanno ko cerno mako ni Abdul Salam en ummo gine Abdul Karim on hawre sellaaji o benni mo yaahi joore
warti non la gidi binne ko nami bele bereng ali no wul to bi bele ngali no wul o lule jafran ko be gorta mo gidi binne lulal gal yetti be bi dum do jarani mawbe ne jaayo suga be jaran kedo ko kali ngart temede jehlam ngal dimam afo jawaran ke jawaran mamoudou wali mo sey oumar hokko dal kuro yi karunga jawaran yi karunga e mamoudou wali ko bibbe baba ko karunga buri tousa be kabe dimari ami jetti gidi binne wi'a jawaran ko be ngari jawaran ko be ngari jawaran ko be sey oumar yalti der sou do amo yara koyde makko tati so ndakiri no pamani koyde makko dide tal salbur do tuggito dari hore pucci do jawaran ko dari be mbi ha jawaran ko dari o yono jawaran ko biete do mamoudou wali ala e modon be mbi mamoudou wali not o riwindi ma makko dari ye cheikh oumar o min wodi mamoudou wali o yarandi mi mamoudou wali mi andu mami meeda yide mo yala ciernaaju garno do mawl baldu do suudu baldu ceti kalanda baama yo cierno nyaagani indaw o ya ha on wiete ko cheikh oumar o ko min allah ko itti watta garno mi do ko mi goto hande gardum ko kulu nanon o ngarmi ko yande wudi Allah sunna ne laade so wonko dagne burdel sala ko dagne sen mayi nate dal janna o wi amine baba mi cerani halde halam bismillah musiba ala na may leedi yo o bamti gite makko ko cheikh oumar on daari karunga jawara ene waddi dimamu dimu mbolu ene sindi bolam simene wadi wutti woni tuugo woni gorde sara ngori al bangi jalta abugo nan go simmi nyam go gor horne ne wada juggu wadi kodo jene wel amu jogi laasi ndappa wadi cedam o bokoro yeje der bawdi kurum batti goro simmi dum jogi go tay sey kumar dari mo on dari sey kumar ken wona julal waqt hay go fe mabbe majay sey kumar wi an hono biya daaw ya la leli o do mamoudou wali mo ngati dan noddir ni ko min dubbe baba mi muri mo ciusal no ngandir da mo ni andirta kam no o kono argay non o yonko ba dami son o yitta djibbi maadi o yitti djubban ko babam tawri o gamma non ko kefe o ya cierno ko da guma boni la ci talli ni kala yedda babam ma andu indam tawmi hala nani dem bom bi hakki le sey kuma be ya wadi ko boni ko ko karuma jawar o habeta kuntet karuma bittindi maagu yalti yimbe be fuddi won dayi jaareji makko no wi jawoy karunga wi mo karunga an gonda koy dobbe mamari kanjane darde sey ko barko bi bamba ko fasamaani jiddi bande dem asal minade man dara dogul dadi wi tan karuga tikki karuga tikka tikka gonda koy dobbe bambi no wi on ni allah andi to nyenya ge dibagu ummi rimbe ben nanan nyenbe nyenbe no del bu cherma haadi otaw oran otaw majjer oran majjer taa biya batal no di cerno madani mutuga amadu mutuga cheikhou ma afo so yodi otaw so andi otaw so aldi otaw so jandi otaw so moddi otaw otaw ditina da bari alludi waktu yeni jule otaw ciddi funnaagi nyaago allah jaba otaw hokam duwa otaw warbe julle ruuta fade bi ruuta fade cerno madani mutuga amadu mutuga dono jamanu kongo karugo jaama uriwi di mangwari watari jarejo mana watari mamadi kanya e sey kumar de ngal o mamadi kanya kuli balige a resini kabura ko be kartan ko be jawran ko be masala ko ni tikilo sey kumar ummi be futa ene watti sasum ndat lab so ari kay yende be lamb ngal chalda o warma jamma o wara min suba ko gotta bella ka ko na tinadan ko kam elle ko des notam minen be ngala he no bitti di mango yalti yimbe jawaran ko be kooti bregani mana diddo yetti mamoudou wali mi babo yi namo ko cerno men de nita o yolo no wi cheikh oumar o yi ha o ya o yol ko yino e ba wala ni ko boni de ko wi de ko yende wodi na lay sunna ne la so ko ndagne burde salak ndagne sen bay di nata dal janna o bismillah ma ko hala ni ko boni balde tati cheikh oumar ay
men bismi saykum de jodi ha tisu bar Allah yoni tan fetil felli saykum arbi ko do woni be mbi waktu yoni ami jogi cerno mabbe ne wessalum toure de mbi yo ardi julal saykum arbi yo ardo ardi julo feewaay saykum ar jatti di julo be julle be calmi o wi teme der deftere nyaawe majjudo majjino o majjo de nyaawi salum toure sariya bari karum na nani dum galle mum arin welni fetel mum yakka o yettoy babirado ba o ina mo yayiba ayi o cerno de wari ko warde salum kulo gilay tabiraabe hay yatira salum tur gilay tabiraabe hay yatira hay so goto men wadi ko boni fetaake ni yenne saaki kanko aro wara odo ko en do rewna tan min dum tawata kam o suuti o fay wuren we jabibe o yaade temder lamgal bi maago min yi kene maccu makko o si choy son say kumar woni don ha jabaran ko be diggini fatir warti nyoro mango jare be karunga jabar jodi ma lew jatte wure mo gare karunga be mo karunga woni nam be mi so debbo suutima sen yidi suudu mum sa tefa ko ngam to wore kaade ciftere do fulen jibidel manan bingel maror jibidina ko cegneji ni bo xara mamad hadi abdul mamad mutafa amadi ya leri mo su hokare tuka so mawni sakota ya mo pullo ba o wona di mo fasti wal dan wili hikale hadi mo wuri abada manu kam ko karunga jare be mi mo so debbo suuti ma sen yini suudu mun ay so tefa ko yonda ko wori o kala woni mi yewa karunga awadde say kumar ayalti galle ba a hebi ga say kumar abitta ko mana abitta ko say kumar minena mi kota min mayi yewe o mi kade me habati cer da cha say kumar en dawri mana lappi gawri mum men en gayne dawri asakal mana en ene ene jari gawri men gayne ene jogori dawri asakal o yettu duppi gawri yow tay to be jawr de ngari tawi sumi say kumar ni tawi gawe de men duppa o duppu gawri ni be mi karu nga jawa karugo duppi gawri kanko mala dangatir kalen say kumar wi gokke karugo en kokka ta motaw be jodi lewru ha dakti wuro fade wagula say kumar araay jare be bi ay mi den de min kaadi wi ko debbe habati cerno wari o hodi nay say kumar wadi nay di jare be mi saddi nay abdani yalbi min kaw goto din wala min kirse min nyaama ay na be nay gari no doga say kumar bi ko do woni bi kango bami nay di da karugo rutti hodi yalbi di ay na be yalbi di gari ne be ni chaddu be say kumar bi ko do woni de bi karugo bami yalbi di da gopte karunga de Allah hokkani en karunga taw karunga fadi di lewru haddati wuri bagula say kumar ara jare be kabbe puccu men yi ko ngadda ko cerno burma be men o wara neddo heba gawri mu o wara neddo heba nay mu o yi mu nyande kam hikkam heba ci cerno ari so fini o wudde nyoro mango nebbe yaltine dama ladde o waran labbo goto mana lablan goto we samba kubala dimag mum yaltine yardo yettumde o felli dimag mum yetti
gudi ngare sama gumala bi tawi dum do berato mi sama gumala ndima guma wara ol bardo gumi karu nga jaara go sama gumala divi do jakkato na doga diina non da hay worde wonande julbe hay goto yida wadde ko wayna ci sey ma warew jime pucci ngo yetti joggo jikki jogger ne suuti o tay pucci ngo ko bari berde metti o rutude cheikh oumar yetti cheikh oumar o nan o woto toro ko toro do metti rew cheikh oumar mo samba gumala ko dum woni o yo do karum ga jawara kefere kula da hal makko ala fu bi allah hokkani mo allah hokki me mo godda ko wulde mo mi wodi no wadi piccam gudi mi wadam mo cheikh oumar mo samba gumala heji mo sadi yallo ko jammi ko wonda ta karum kono ka julda mi jammi sintama wondore ma gew koygal ko dum allah holle allah hokkani karum kono gumala tafi koygal kon sama gumala tafi koygal kon waddi o yaade temet jeete lamgal dimangu ngarebe faadi jabibe tawnaangi muti be kabbiti puccini ndima ngul jime makko ne jakka labba ngal mo walde metti kene subaka law karu mutinaan jodi jamal bolo hawro ngo nanga kende karu ngo wuro ngode nanga mo lamu wuro mi fuutan kombe o girni fi o daati der galle to o jetti jor maana allah de kure chondi e fetel pisto o nange jungo bi ko gorko ni we berente karu ngal o yaltiri gallo suure mbi karuga dogi karuga dogi karuga dogi karuga dogi de ko dogani ami dogi hayr woter ni mama donno o joggi non biddo o kidum allah de kure chunde fitilo o yiso jawaran kedi juube sappo joyi wami jogade hore o moji kure chunde nati gallo suure muri habudi mangu debbo woni habudi mangu o dadi o waddi kango karunga jawara o felli dimadi nangude no gondi ha allah sara o yani pinji kawgu o fushi kanko karunga samba gumula walde metti mi fini subaka e jetti cangle curtinade wadeteno kosam kadam yimbe jara balde didi tati tawa dolay amo habi chaju gede joyi fel fisto e bawu musinde gade yora bado ware changul tokhu ni o tay do rewbe sarkulle ben joga o yon jena ndo karunga jawara be agor ko pulla de yodi min jida hollu demo boddo mo allah boddi o yenni be bi awno futa kon bawdo tan ko yimbuti ay ki jambi maw ko we mi do woni nyalando karunga ya sa tawi mo don andi yimma wala gaw mango te karunga fi sogore jawoy karunga de hoda o salminani mo tintinani waddi fi yandi karunga yeejay jawoy karunga yeej o wagli ndi mango lo fi yandi dina bere war yaw ruuje mabbe waddi fi yandi karunga balli fetel jawoy karunga wi mo karunga wode ko yeej yete ko samba gumala o ya so yeejo adi mari dum mabbe halat dum to la ka rewante mo wagli ndi mango lo fi yandi mako tarber karunga tobi garbusi yeso ciagal kure de toy mo dogi mang to de keli yel kes galeli ko tan ko be kaptaaki de choppi losi be mari ngatan dum be tali hen sam gubra de ngatiri mo nyoro ma say kumar ba mi jungum fawe dure makko mo samba heni ma sani yanno ko jammi ko amon ta karu wa kono rul non kure de martam kono de bonni jidi dum golba samba safra le bitat say gumar bi mo samba no wori o hirbe yi jeish o yi so me bari may wudi bana jalambani mi tati wudi format bor way fellu say
Sey Oumar wi bismillah kabbe dima di kabbaabe taf koygal ko. Oy so karum go woni biya mamune jabibu o yetto dukki jabibe karum wayal. Karum go fay mari koya oy so karum go woni. Oy so karum go jawro woni be mi karum go fay ke mana kerega. O dufu kerega karum go jawro yel. I am a man. Allah to tiam der gorko ya julo tiam der gorko Allah tade ma dama parti o imamar hamar kuru ardawan karunga jawa o dawani karunga jawa ra gadu roji mene mene jimaadi namundiri gilu subaka ha nangi muti be darni bodo be paaji ndiri pucci gorko wadi pucci goddo jofte weti subaka sambu gubala mana Mamad Hammar kuru arti kanko karunga ari hatta be kam nodo gor hoyti puccu goddon tocci dum da kaptani Sey Oumar arti Mamad Hammar kuru arti wi Sey Oumar o halen yarni o yey karungo tubata mene mene mauna sa onno di Alfa Oumar cerro bayla o ngaranda wana ento Alfa Oumar cerro bayla haddi koygal kun dega fulo goto bolaje ni palil bolar kapital mabbe kukul kanni o teedi so koygal kodo mari jingudi Sey Oumar o hawre Alfa Oumar cerro bayla ni wete kamati bendal gudiri ha wordi de boni hakke wordi de bonde be biya len Sey Oumar na Alfa Oumar cerno bayla meedi hudde len habe gardi ke mana kerol bakuna e nyor do wolor be bondi ko Sey Oumar be jokki be kosi be bi Alfa Oumar cerno bayla metta mana o hudi wolor be jawdi mun a hande yar fulo bolaje wonde temedde joyi nagge so wona nyoti naati sare nyoti wordi yoba nyamata e nayi warti Sey Oumar ni palel no mana alfa no wori o wiya min kawri koy koygal kodo gal min dawanaano o to gal umri won o to walorbe palel bolar o de kamru don mambo o kamati ndo ci cerdu mambo o keri bako de forti Sey Oumar bi kabbe be kabbe bi jetti be duppi mene mene karunga yalla fay basaga ka guram ko be basaga bismi se karunga o yala mi tidir cerno hore non ka ko wali mi wayo dacce mi ben de bi ala bismillah o yala be kersimo de chutti cerno dere bagno be bade der la ni ko Sey Oumar ari jingo Sey Oumar wi to karungo woni de do fay basa dimari kambi de ngare be fadi basaga alfa bo alfa ba lobo bo fara ummi masina enar de temed de jeh lamgal dima ngal koy mo ayna be bali ni ene jiga da karungo jawa de pali ko Sey Oumar Sey Oumar wi be minen ko min fulɓe onon kon fulɓe mono haɓay bamra koɓe ko wondi on hen baalobbo wi komin aynaɓe baali sa rewe ladde a bonnal ladde nde allah humpitimo ko jamfo won e guite baalobbo o wi koro yo ruttu addu e lawol jeema ɗo ene jeeya e calli ko renndir Sey Oumar e machine ɓe
ben gari ben dangi jema be tay da mana ben dangi fasada be tay ben juli salade ben dangi gurongo ka gurango basaga ummi kodu ballo bogol temede jere lamgal dimagu e wujidal gorko mana tuba nodo bade der ladde be wuri chagal woni kodu mana abe kabe sey ko mari yeso chagal do mandani hare fasaga bonni men godi na podi warben ciobbi sole ciabbe ngar mabbi be ngar ngaji be ngar dimmi dimadi jabbay becce war sey umar ne wiya kabe de enen allah goddi yimbe be jani donc farba saw gwaari wi mo kodde lamin kodde sire kodde sey kodde adam jaarudo makka koygal pelliji allah jiyaadi allah dimmo mo amara sa fere yimbe jar andu de kono ma yani donc so neddo baye kono ya pat ndiyam a yawta ka fasira na nyaawta dem so no jogi ndi allah wotere ndi wadda joni yimbe jar ko farfa de welidem do bu jogi do faadu en wonno e bolal makko faadu wala bolam le dina gar bus ku ci makko wi to ko farba da yar farba yar ci goddo yar ci goddo yar kala dom do do ko he yar yam dam gasa tal le di cerba bohra labbe ci ci labbe golle labbe mana nyire diamo ba cerno wi dokkal ne harmi woddu yaade gudaade facciraani suugado woddu Allah yejjitaani alde hakkundo ko me hokkete yalla bokhar alfaba albarka nyande hore fondi albarka nyande dakar albarka nyande gallam den doori woddi cerno saydu dur mamal lamin to faati gal ah on elaabe sallallahu alaihi wasallam feejani dum ha maana na sikki yaamu kulba Bashir ba mi wiso tay ko baraji ndata da dar damal jama chakoda miskino am do inda Allah ndata sa non jeerta ko cerno labade badon cerno mabudu bellini to sori go sa jetti kalis mare cerno ndata inda Allah atali ko egal tuba ko no sorti mutta Allah jabaaki do jay gawla ko kaga ko ñeño ngara kala joodi hala hala bay galo so yibbe tata jibi ma buraani badden fuuti woni def so galo yidi ma buraani badden fuuti so cerro yidi ma jawdi ma tabi ko artaani fuuti so lambu yidi ma badden kulaani ma fuuti den dodde jaati ko babra ko mi suma na jaati ko ma sara mani samba yodo otoji labu wuteji jodo jodo bar filo umbo yibbe dewaay mum hala wade law dew waddo yete samba kan al barka jene madina allah heedi anuli kaltuyo ne wi ma sebe de baye jere kanyum taggi hore mu jaran ken wade taggi am kan adandi woni wuro ko yimbe nay ene yodi tiidaani ene tiidi yodaani e yodaani tiidaani ene tiidi ene yodi no samba kanni ene yodi tiidaani godaay wuro ada jogi jawdi ala en dama ada yoda tiidaani ene tiidi yodaani godaay wuro ada jogi en dama ala jawdi ada tiidi yodaani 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 tiidaani godaay wuro ala jawdi ala en dam soko bitti e gar suti mu yaagal ariyan fawete ene yodi di tidi do ko hono no maani wonay wura jogi jawda jogi en dam samba kan mi wima wadde galle wadde wuro jiita koy ala saydu baddo guuro wona galle abada hollu bata ko koddi mo dani kodo yo walto da weta dago ma ko bata ko batte wobbe kan ar wetu tukal gelo buli susu bobal walas de wi baham ne galade foko galade ji wodi faama yalla nagi futan toba hada dawobe dawdi taw tobaari an won galade ma de wana nyed nyed de ay chapati yebi ko wi akure liter pargal yesto lufuro o suuki ci may mi yimi nani
Anuli Kantio. Ibe Baba Metini Bifayiga, Ibe Baba Metini Bifayiga. Wala ni ya ku ye de bamu sa ye bamma ye jogi de bamu e oran jabanu kango cheikh bar ko daada may sel mansire sam dem bari mutta jibadi de dirlo ha allah sa yori karugo jabara fushi o do kar ngori be bi o fayi jondu jani ari dombi jani kango karumbe dombi jani so wi mo karumbe bendu min ko mi tubo sey kumar ari dombi jani so wi min bendu min mi tubi karunga bendi ko mi tubo o yala mi hola kima o yala holu mi yala mi hola kima o wada ma hola dem o jaji tati mo jani jawa do jawa rakke jaki la gadon jam fo o min ni jam fata ko o wuji shukun du tellina o du jamal hakku julbe allah gal ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan abduhu rasuluhu bi julo bi kefer na ta dina ala ngol ko mo say kumar bi mo do karugo woni o karugo ne ngeedi da wa tan ka gudan ko be ngeedi go fo na di jaayor gol makko di balle re di balle yetti be bi mo say kumar bismillah o foli je mino jodi gamma jani so hoti galle mum debba makko mum jama tuubi a wonti makki do futan ko ne non dewgal men boni hande aduno be galle may anka lamdo mi ko mi tanum lam ko tanum dama so adresse wala non tuba gonta maccudo fulbe de kuttoto me galle ma merde chamanay maccudo dewgal men boni yan te dugal ko do na te dini kam si bu te dugal debbo e dewgal murta ha bay dawlu dawlu go habbe o hokke lo solo fiedu ma be mo sukki to amadi ni kam do ko dewgal men boni yan hindi say kumar leter o murto yardi lal gal hor rawad sar kumar no dikka guram ko ko ke kam tiami dar gor ko ngi dina dar ari chistro jaan wona jaagal wona jaagal di bodde dem mi yib gal mi wi jaawal do yo tawr chat kan yu jey jaawal do yo tawr hakkille jaawal do yo tawr baati jaawal do tawr jawti ya mu jib dolle al barka yitti al barka da hor al barka te duga kam bakan sa tawi dimu rewna ki tat hay so yodi fadda ne nyalade de wallahi wala ma bo ala jamadu ala dimaj hay so yodi fadda de abar kan jalla jib dolle so ne dambi hejani bakkan so tawi do wonano kongol go ko Allah jeyi hono ma ala min bi ma hono ma ala en wi wodani ko Allah Allah ka wodi mo hono mum hono ma be ba di wiese wona ko do fowar ne gay wona jibinaade gay fowade kalal ko heewi ko ko takete de wi ma don sabakan de Allah do dumane halan ma de tawji mele daali so na do do jukkita go ta nyaani wade do badaani jamaru kanko mana cheikh omar o yewane kam temedere kaguragi kaguram ko be yemi ne mari bat tabadu fo illina abe jogi jabaru be ko maka magasa wari berato ba o ina mo ko chonki to berato ko o ya cheikh omar ni dañ haje temedere gorko o pousse bat
yare di wema ko makama ga sembi da yoni tender lamgal di maw ma de betat adan di aji sey gumaro kan ma jam leli haweti o habbi ma jare jo haddi mi jetti damar gal cheikh ba cheikh mar ni bismillah o yanka wi ada tan haje tem der gor o ya o ya laji ba cheikh mar wi ayoni tem der lam gal di ma o ya lam ro ko feewlu ti cheikh mar be ti dim ko kure chonni bi mo da gimi ko gaddo mi domba jani sa o wi ko mi yel bi tartalon di bagu ni di bagu kabay jammer lam gal konsede kabay kala di leyi jare jone ko dagam yam ka guran ko be kartal ko be masala ko be jawaran ko be di kidima a dawri ga may je betta ko maka baga so yitto lam ndire jom jani so anangi dara hore kar ko fay dum gata je hore leji judo habisi ko habidu wadani saygu mak dom saygu marmi dom jani so tu male da o yala je bam jabaani kadi mi jabata on hirsa o yoddo karunga wori be bi o fayitu wete mar ko di mari kaba de gari be padi mar ko ya saygu mar meedi no ardo de koygal nange hore tet sedu babra ko bi jalti ko ma jumen o wala sa do ndiyo moye ha gado wuro baylo goto ni dum buri moye te katte wabi bala saygu mar boy nedo je galle nedo wopraake de ladde ne songe arwal galla ba weta saygu mar nandi songe ta ko nani bondu teddu wariya wo yetti saygu mar maana o bismi saygu mar o yeyi der gudu makko addi gettugal saygu mar hirsi gettugal wi jiya wadam biye debbo mo wattani ellaade ara defanam gettugal la o yeyi bi ko bibbe makko rewbe wattani ellaade yetti joni sar saygu mar do saygu mar ni wi amo buriri ni tagi daani amo lota sagidir ni o defi o defti saygu mar yakki maana nyaami teewo yitti a gayni hakke o jamma mettede mo o jetti jiyede o waɗe kala makko hanndi toro ɓen mbaɗi ɗum lasiraani hannde en noddimaala mouhammad seydou banna albarka ñande diouf ceerno malik samba tara abou samba tara ceerno biyaamo ndiaye noddi jabbo darde juulde ardi ki celluɗo won ki jawɗo dokkal wiyete yer leydi en o taw jattaki ar kaari jaɓa e tawede abou cimba waɗɗo nangue nangue tello nangue woppe duggeta e sandal mur les passé si bo rewata les mbiyaɗal barka 2005 mbi jabba me ƴiya oto min jarata auto jara koygal albarka corke jip corke min battiɗi demil katos kanko yer lideli frasal mbi jemmam me ƴiya woto abbata min jara auto jara koygal albarka forde forde américain duuɓi kabin kattan mimi sa reggudire dimo ene yinmane waɗɗi anan yara koygal ka ƴeeyo so yaare finima walla ferkitima feɗoyma taƴi kawɗo e ma fo yo fiyen duttoɗa dimo nawani so dimo nawima waɗɗo to mbaɗɗoriɗani warima sambar huseine il mafa foɗo enoto mbasina to o sa ƴetti kaɓenno pucca waɗe mbabba sobo libo ɓeni koygal ma calminɗomo fof ko nafigue samba kanko minen kebbino yimɓe ɗe ko noon kewani so sokkama jarama ko yewi yaade e guufi ayno ñeeño wayi mana mettude newde ni sa jolama woppu ɗum ne yaawi kewata e guujjaji a waɗini kaari kaseta malli kam min mayira maraji jonaɗen en kawri nokku nanndamde a salminanin so dima heewi hujjaji e ñeeño tan yiɗi ko wasde ɗum
an woni huto jogo wawa sawo e ono jamaru ko Cheikh Oumar o habbi kala ka o dawri no o naaji ni wonno hakkude makko e mar ko ya naaji wore o faandi wurugo o yindeli numu morini wuri de biya mo wuri o noddi ne makko numu mo nodda ari tawi mo gadu wuro ka oyi ada andi mi numu mori wi ala ni andamu wala cernaaji garno do bawdo wiide wala wure babra ko bi mbal tay wure jaltire ko maaji mi diwa yeyi ha der laddi gabbida dum gattirda dum o ya on wede ko Cheikh Oumar o ko min Allah ko itta watta der ko mi goto hande modar de kodu o bismillah o mi nani karuga jabarre mole wure modi dukkudu wuro o Cheikh Oumar mi kay hanno mi tiddi ko mi yaani ma o dukki mari ko ya karuga jabarre ya nangi wuro go tumni ba be nyaati diina Allah o hokki wuro go baylo num buri yo ha hande ko wayibe kante naabe laamato barko de jori abe porto yi to karugo woni do ni karugo faati jabibi wuro mum himbe be gatti jeebila jamma goto kanko Cheikh Oumar o noddi ardo Ali Jerif ko fulla bantulaaji o yar do winam belo fulbe kam ngalaano gandal balawal o ya yaltaani min de ko wadi ado namdo o ya yo karunga jawara jiyata kefer o ya wi mo fenata wi kam kurus latti wawande mo yel nitto gandal balawal o ya ciarma fanno mo yamiro re yamiri arda ali jere baddo bataaji mo addi chondi mum addi ndiyam addi fere o jetti ndiyam dama wadde fere he o wadi hen chondi do wadi en dadi di o fi fere nde faldi o mi tisi dadi di ndi o jali o rufi dabbi o wati kado o fi fere nde dadi di mana nde faldi pusi o jali o rufi dabbi ya o wati kado o fi fere nde faldi nde mana pusi dadi di nde bo jali Cheikh Oumar wi mo arda ali jere ko do woni wo kefer ku da de mayta kam gor maw dan mo may wel mo bay dan do en hore be kudube o jorno mo bay dan ardu wi hay sokomi toror gotel wi lamba bokhar jiagede wuro bangi asko ko kawu Cheikh Oumar o wona wuro fo batte kam karunga warde wudinde bamrank salido Allah foti Cheikh Oumar wi mo lamba ko an o yewu yalla wadde ma bari ardali jerib mana wadi felde fi o nangi karugo nangi lamba bokor so noddi karugo noto ko der fere diam zo so noddi lamba noto o deji fere de o yu asane darne sagataabe tat o asana ngaska darne sagataabe tat o wadayi cengalal o tellina to do welti o golli haw gayno o yalti dilli de boggi ciafi mo o Cheikh Oumar mi nangi o bocci taf o wadi be der jifa makko so noddi karuga no so noddi lamba bo harno o hokka golle de kanko ardo Ali Jerib o ummi ñeemire koygal makko fay jabiri waro faadi gallo o wakkili jungo go o wakkili koygal ga fi hudu ko onari galle mana kargo nangi hore makko mawdo kallisaado ni kono non o jewata ko haaji makko o ruume galle cengde fo yuri o ronki dangude karunga ha kawli beji yade aljuma karunga ni dawi waaji o jodi jamal bolor do kanko arda mo cemmiso debbo karugo jaara wiyete ko Sire Mori ɓeti muudo gawri ha heewi ƴetti leppi jeeɗiɗi cañaaɗi o yinda ƴeewanami joɓano mana denninowmi leppi ɗi joɓa ɗum muudo ngo on sa buuɗiɗi buujoyi ngala cohlel nger roodi gawri ɗi wirti arɗo damal boloru
uyardo to jaata ardo wi mo cugle la gay to jaata o wi sire mori yam yew jeddi do lettu muudu gawdu mo woni jeddi o yarti gay gawdu do rew bana bondo nguura nawdu gawdu der gal hokam lettu mi nyotan ba o hebi lettu de woni rendi cugle ngel yetti haala sire mori sire mori gumbi der gal so de dago ari ha yetti wi mo mawdu pulla jaarama de o yeden dendi wi de babrak batta di lekki non o yay jom gallan be do karunga jawara o wiay o yi kanko warno babam cernam ni somi sakota ko lekki jeedi kanko jogori warti o yono rewbe de do itta metti nedo warmar wara ba ma resma o wi bari mi awa wa itti mi ala itto o yi sa yebi ade yidi o modi yidi o yi sadiri halam sirlu gorko ma so tawi gorko ma jaɓani cuddi somin mbari ɗum sawi gomar ko ceernajo mawɗo resma wona nema yaltani junggo ma ko aadi debbo e cuklel mana debbo e ñeeñe yidde sodde less jaam eyyi joom gallam mu jeeta o wiyey oyo jogui ko jinnel wiyetande jaam jinno koygal gotal junggo woto nofuru wotiru hinere wotere yitere wotere onno hokkimo gabbe makkari so mocci indema subago waɗe gabbe macca makkari o fawetaɗo fiyen fullaka soɗo keli waranma ko law aɗa joggimo hokkimo feere feere nde walata lati dam dude amen ne waɗi coccorɗe jeeɗiɗi so firi o gabbire feere nde dow dantu dow duufa kono koyɗe makko nde o socco coccorɗe jeeɗiɗi ha fotan feɗiɗo makko koddaɗo o gorno tuuba bas dow ɗaɓito wakko widire kosi nde o daddo lefol ɗum gorko fof mo haali janeno foola saɗa jiɗi fooldemo garon gilo filaji pindiɗinomo kure codɗi o ronko soccade coccorɗene salo hammudi puccu ngu soto kaɓɓe makkon foolam ɗum ɗo mana arɗo ali jere fannon rendini leppi ɗi coccimo yaltiri gallo suure o waale koygal makko o yetti o haalani seyko ma sayko wi alhamdulillahi allah tagui balla ɓe keɓlini juuli tiji bar ɓe kirni ɓeyimine ɓe pay jaɓiɓe dimaɗi mbali yaade ɓe juuli salatu ɓe nangui jaɓiɓe karugal leli dow daɗɗu tana ɓe nangui kure condi o guirnite o balli feerne o gabbin dow daɗɗu o wone soccade o socci coccorɓe nayyi o ronki jokkitte tasɗe kurɗe batti tawdemo dow daɗɗu o guirnite o ɓorni tuba o wakki wudere kosine o daddi lefolno jitti fetel o telli o felli a fuutankon min ɓiɗɗi bonɗo fini ɓe nammudiri e makko o riwa ngal lasal ha woɗɗoya omo dogamo fellitiro caggal o ara o wi sira mori haɓanam ndima ngu haɓu ndima ngu sirano yaltira kakeene goɗel gotel gotel hankkadi jolli jaam ndima ngu ne diwlo sira addire lamgal bangge addire farat bangge addire taltanol bangge addire ɓerɓerol bangge addire tefde bangge addire laal hikkagal bangge addire lukle o bangge laabi tete mo yaamo arto tawa sira haɓɓani puccu ngu o wi sira mori ko hatma haɓɓude puccu ngu somi tawtigol haɓɓani mi mbaɗnoon bamma ni noon mbaɗatma mi warete o riwi ngal lasala wondi omo dogira caggal amo arta sira huuli haɓɓindima ngu salim haɓɓude mar ñaade nde mo dogira caggal haw are o sawdi puccu ngu o sikki mata koko kaɓɓagu nde koko ñappalde o lowi koygal bero ƴeggi omo wonde fitina hirko rewe makko denke ley jungo ngo hetti ko dow e garbouji en nangue taltallo puccu ngu denkademo taw lamba bokar ne sawdima sakkimo mana kure lesnaskiɗo ɓe tullani ɗo gofani ɓe nangui ɓerde nde o yeeño tawi ko lamba goto fotan fellidemo kañum heede makko o toɓɓi lamba junni mana jaare ɗe pirlim jawara dikko ana wani gacce lakal an heeɓi habde sawi koumar juuɗi joyi jamarakal kay ɓurani barnoɗo mo mbaɗa ɗum jawara dikko haw serte wonki ɓe taƴi leggal dane mako mbaɗe gabbat basir bala basir kan basir ba
biya samba kan en barkini momo de kan radio sahel ñor wadu nasi do faaru gerte non jakki ha boy ci nayel jeli ha boy du way be bi wadu ko do wodi o wi ha me wari kambe ala pos Asim bilang nang karabal bed. Dawon jamanu kaku karunga. Bukti mana gallo bengkak ini saya kuma. Mijra dendi tuve dendi ala minat saya kuma dendi dijam kau jaban kau minjam pasal. Dendong kena kisah. Macube bi a tuube be bi ala min ko ben macube karu macube kay sen manana na kongul kalifu men donc na kirsa de mi jare be ono ne tuube jare be bi a so min tuubi karu ala ko kololo dum la men donc na kirsa say humar wi sira mori o ina moy hal nam nemaaji gorko ma wadanno ma ade mi res jemmi yo so bodo wayi dum jamti haw gayni say humar wi tema der deftere nyaawé depp jamti do gorko mi nyaam bi se sariya wari sira mori suba wayide gorko goddo jango kade o warno gorko do woni sira mori hirsa kono jutta may say ko mana kanu ga jamara bibbe mu rewbe worbe ko tukolon dawta fuuta yi ko biete do sallu karunga on jibini bam cerno amad ibrahima dare to dum do kor wonen to jare bashir kan bashir ba kula ba aya mo kula go so rewe go bari rewe go bari rewe go jallo rewe go ja jibini jettore jeegom jatte joyde jibini dem de boli ka korere je bari dem ci wuy neere banna ñoro sahib radio ñoro sahib ani yidde ma ci la ma fo min barki no ma ni karunga jawra wadde cheikh umar do woni cheikh umar akati yaade diim am benni ci sugu kono kono makko famditi do won juttugol makko fuuta hawa do koy ngal kon allahumma salli ala rasulillah ey jarama demba hammi sile golle ma njudi peewi Hantigam nati hame nele Mahmudu, Mahmudu nele Maham, ala hantigiri labi tigi, nemba hame gise, ari ha doye nere lidi nyoro, ujukundire Radio Jam Sahel, te ujukundire rendo nyoro, nko biko adi hande kadi dum hisiti, onjarama hanyande wawutunde wande.